kako farilla ma ne wadi ma hota wondane gantuji mu naflunga do jande hande ko jonde jam kadi ko boyno mi soynaade ko boyno mi yidde jodaade mi huccitay sambam e jum suudu mudum kadi ummade be gila faraysi haado be ngara hordude am min ko belemma mawdo ko weltare mawde heddoto non wonbe gandanda hoore ma babba tawr dimgal ko nadda ben mi halta haalu ngal so dum benni odon gandi ko jinmi gila e defungu nyamde de ha e comportement ji di e galle o ha e kala ko wonno do ko wonno goyo watte sappo o fiestata yo watte sappo toppirden nyamde de sabu mi yida esam kumbu tubaak ara do taw dañaani sago mudum dañaani ko yidi do dum tan wonno haala non mama o ko machallah ko neddo comme non ni kadi mo andi futankagal mo andi ko he o jijjire minen to kadi min ngura futankagal ne feewi machallah ko tono jibina tono mawni mi alhamdulillah rabbil alamin andi kam kalko miijo are non defti ndefe on nyam wala de dem chale so kada way pulaar mo way halde mon pulaar wallahi ahammi hajuna sansara toujours mais kumba ka bato horde de si d'après ko jewden hayki ko ka bato horde non ya ok comme ça ngoko ma ndeja sinon pas de problème ouais kaw imbécile wallah machallah imbécile est-ce que andi moji kalta ya ko woni imbécile ko woni imbécile an sa hal hunde والله على imbécile والله merde والله ما شاء الله ما شاء الله والله انا هادي دو marbeet haydara la mama si odo podon ko nawdum école hangade o jangine haw hebe bak mako bakkangado kam o respecter dum do toujours c'est le même problème a sansara c'est la vérité sambam acci kuude e jungo bes huwandi daga ko adduma do fef odo uccida ko burda be galle oui sa sikini ma fuddi hoore ma de kaw mi remarque gilen jira be ala woni ko an wollum ana wonan to wonani gayen kaw kal tani gal ko kal ko ni mbayata sibu Allah du hor il est hué fef kay il est hué c'est quoi c'est dégueulasse de votre part de Paris qui a même fait hué ala ni samba 6 mois samba yo expliquer no mam nale ko matana bat samba noten ay sayim ay ummim gil foot adde hodo sababu mas wonana mi arta o gal joni non jimmi kala kal do ni debbo ma tay famani kanyum nanta pulaar mi mbir way wad tara defianer mi alde bu faray dadi si je sais pulaar tu as dit Qui c'est pulaar? moi c'est moi ti si pulaar kanko mbawda halde pulaar on fam min adam ko jinmi ko yon gon cultiver ji bir wi mono horo cikke aduna fo ko même gurnam il faut kaldon ses pamondiron kadi ngalnon kadi ñiiri wonde gitin hirsini ñamde min ko dum jinmi yon fam min gon kiltise oh minute on est kiltise ara jirmi hande mbada ƴeewoy kumtaari ndi no mbannoɗa hankini yeccani hande yo ɓur yo wel yo saf woro ɓurtu lamɗam aɗa andi tan kumba tuba min esam yimmi tan koko welata ɗum mama wa pula min nan dam xolma yam kumtaari ndi dam xolma merci dam xolma nanan ha non tin nam tan fa dam kon ma nanan ça pari ngara cuisine to yimmi taggin ok d'accord attends je vais traditionnel tu connais pas dam kon ma non yow biye kili yaade naati yaay gaz suma je ne sais pas manda fono wayni toujours odon mbaaje toujours ko même problème way tan kon yummum Allah ɓuri manda yo ko gorinda ko min ngaram lawol ko betti mi addani cum gardam noti ummir faray tela wala du cum ala cade dum fo kam ya jeren sor cum dum fo mam réglu dum ala problème ya je woy biyo hay ma ummo o kanga no wa yaade leloyo e gaz Allah ɓuri bonnude fof ko tuppere wonde hakkude galle tuppere feŋinde Allah ɓuri bonnude fof comme seytane mu haɓɓete korko haɓɓito sora yimɓe def ɗumen lor ɗumen tagi ni gummir faray so yaddi min kam yafrim ala wala haw ça ouais je marche comme ça excuse marche c'est pas pour toi non excuse-moi excuse la kama mama ko jinna haldo set je peux wada ga set ay ali fo jogoda gurnam gotam andude vraiment yimbe ngona gotum kadi do si ar fama kalam ko nessa nenam nani adanca problème kan do afami
kadi ɗo ko Afrique il faut pama certains yimɓe a faami sa wiya toppiraɓe ne mbayi awa wurtude e mam a faami donc ko jinmi ko dañmi ko ɗum kom fof toppirnum nenam kadi sa yi min mi ari ham naati Europe ko sabu mi fittan nenam kañum rendinan kam ko jogui e ko ala fof ha garmi kadi nen oɗon mbawi yebdem franchement parler yo Allah yo kadi sa yi hande mi joguima courage hami heeɓi kayitaji hami gandanɗa hoorema mi arti mbiɗemi ɗo mbiɗa yarani beelami mbiɗa arta ko sabu mi fittanmo kanko Merci. C'est ma mère. mi wawa yobdemo donc il faut essayer haldude yimɓe kadi kanko il faut ɓe pamamo certain gurnam mo wuurata a faami ne mbirata ɓe insistirem ne kam waɗɗo junior ni affaire tellement ne muusi Koorka ɓe wonne nehiri ko noon nehiri mamma jungo ma jungam e jungo makko d'accord enen ken hoore wotere ɓernde wotere miijo woto anniye goto kala joofiɗoma ko min taƴat feɗeni mum o woni boddi faandu ɓemirtaki jungo lañirtaki lekkal kala no welma yaɓɓirɗo ko galle ma kala no welma mbaɗa min woni ɗo ay o ko miño mine jiiɗi yummoy kono ko kuɗa ok il faut essayer haalde pulaar o ko ɓeyda waw ɗum on wi toujours kadi aɗa haala français a faami d'accord maman Merci. ok yow essaye s'il vous plaît Merci Nenam. Nenam. N'est-ce pas? Merci Nenam. yumma saɗa wiyamo maman mbita ko nenam a faami sum fam comme no yumma Kalani somdu yurmende hewndu baraji Koorka ko farilla ma ne waddi ma hota wondane gantuji mo naflu ganni yoɗa inna mal a amalu biniyati usta bakatuji ɓeyde baraji ma shahru ramadan hitande fof ko lewrugi jangon ɓe tawtoraka ɗum hoto hat hoore ma ñamda yerde tawa